Jeddi hemde fawi silmaji capanɗe nayi heɓi ɗo Dakar e lessude haalirde RFI fulfulde. Bisimilla moɗon e jokkitade silmaji nogay kedde e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko gila tan bettede premier vague ay deuxième vague minen hankadi préparade e sodde équipement ji e balle de min dokkate e ha e joni wempejere tati ɓernde hawri Allah waɗi vaccination yalti duwide yimɓe yo jaltu yo vaccine ko ɗum woni solution wallude yimɓe oɗo kam delta joni jahowo e leydi men ndi. Kanko woni koɗo meɗen hande ɗum woni docteur Halima Ba e ko walaɗo kuuɓal ɗum woni secrétaire général jagorgal kala finagal cellal ɓiɓɓe leydi Mauritanie mo yewtiren e Hammata Diallo ko coronavirus nat leydi Mauritanie warda joni heɗo hen woni peeje ɗe laamu Mauritanie daɗɗi yalla ɓiɓɓe leydi aɗa ndeno e torraji coronavirus caggal majjum en ciliminammo kanko Lobo Labajo a jarama. Salmitama Banel Hawa hande noon en payat Côte d'Ivoire nde wonno haali ɗum nane Laurent Gbagbo koko anni sosde fedde politique hesere men ƴeew ko jayndeji ɗi bindi e ban haala Abdoulaye Dikko. Bisimilla ɗo e seeɗa janganen ko jeyni ɗi bindi e weeto ngo en timminiran ɗum ɗo Sénégal ɗo nde wonno ndenda kala hen ko nelete e ko neldete fuu poste woni ko naɓata ɗum hande noon heddaki noon poste uji nokkuji kewɗe ana gondi e caɗele hoɗum saabi ɗum Fadima Sy waɗani en jantore e fawinde hen joni noon bisimilla moon e yeftere coftal ɓalli. Coftal ɓalli yeftere meɗen coftal ɓalli Lobba Labajo. Naam Banel Hawa. Lobba Labajo a salminama. Jaam salminima a fine jaam. Ko mawɗum mbeɗa yetta Allah. Aywa bisimilla maɗa e yeftere coftal ɓalli. Mi salmini taw heediɓe ɓe kamɓe ne mbadi kuptidi ndi hande noon ɓaadi fijoji ɗi kam joofi e kabaru mawɗo e fannu fukko koyngel ɗo tolniɗen walla mbiyene coftal ɓalli ko alkali Messi dartinɗo golle mum diɗɗal Espagne woni Barça namdal ngal noon woni holto fayi hankadi en keɗoto humpito Abdoulaye Diallo. Gila kippu makon FC Barcelone andini wonde ɓe junnata haddi hakkunde maɓɓe e Lionel Messi jama on fuu no sikki fewndo ɗo ko kippumo France yon woni PSG o fokkiti haysi tawi ardiɓe on kippu lamorgo leydi France haalani tawo ko yowiti ƴettugol walla ala Lionel Messi kanko o ɓiɗɗo Argentine wi'uno no gasa ka o tawoya Neymar e Sergio Ramos e on kippuɗon ɗe balɗe jawtuɗe mejaji hewɗi e nder aduna on no wiide ko Paris Saint-Germain tun wawi fewndo ɗo yoɓudemo ko namdoto kon ko fati e joddi makko ndin ko ɗum waɗi hewɓe e jinganoɓe on kippu Paris Saint-Germain no jinda hakkunde aéroport on e dakorɗe kippu on ɗum noon ko ndarude si tawi Lionel Messi hewtayi ton ngam ɓe jaɓɓomo no haniri kono fof e mum hertiyankoɓe hewɓe kadi to bange fof koyngel wi'i ko kewgol Espagne wondata e caɗele caggal nde kanko Messi iwi ton sabu ɓe holliti kippu Barcelone wasay ko ɗuuɗi e ko fati e ɓamtare faggudu mum jeygu mayoji maɓɓe ɗin ɗustoto e kadi sponsor ɓe hewɓe andiniɓe dartinayi jokkodiral maɓɓe e on kippu Barcelone. Abdoulaye Diallo a jarama wadde Abdoulaye Dikko men garto e ban haala battane iwgol walla dartingol golle Lionel Messi ɗon ɗo Barça ko ɗo katten. Aywa a jarama. koɗo men hande. Koɗo meɗen hannden yo docteur Halima Ba e kanko woni ko walaɗo kuuɓal ɗum woni secrétaire général jagorgal kalfinagal cellal ɓiɓɓe leydi Mauritanie e faano haala Hammata Diallo kanko docteur Halima Ba omo yewta no ñaw coronavirus worri e leydi Mauritanie denten keɗoɗen. Bisimilla ma docteur Halima. A jarama Hammata. Halima ko adi fof hol gonangal leydi Mauritanie oɗo saaha wonande oɗo ref biyeteɗo corona. Sifa ñawo e nder leydi men ko ni way gila tan 13 mars 2020 ha hande ko fewte 26 ujunere temed joyi neɗɗo wiyama no wondi oɗo ñaw e ɓen noon ujunaji 3 e temed ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi joni no gonde e ñawo temed joyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom cankima hen yo Allah yurmoɓe yaafoɓe e ujunaji 22 e temed jeeɗiɗi e joyi kam celli hen e sa ƴeewi Hammata yontere ɓennude nde tan capantate ɗiɗo neɗɗo ne canki hen ko idi ɗum 26 neɗɗo ne sanki hen donc firti ko ñaw o vraiment o boni ɗo henne. Docteur Halima gila rafi o feeñi faade hande hollum paggituɗon to bange gollorde avant corona hollum jogono e hande hollum joga. A jarama Hammata oɗo corona koko betti aduna fof
gila tan bettede premier vague o ay deuxième vague o minen hankadi préparade e sodde équipement ji e balle gare de min dokkate e ha e joni wempejere tati ɓernde hawri Allah waɗi vaccination yalti donc ko surtout vaccination joni pour wiide yimɓe yo jaltu yo vaccino ko ɗum woni solution pour wallude yimɓe oɗo kam delta joni jahowo e leydi men ndi e joni noon comme acquisition ngaji komin keeɓi min recruti ko fewte 697 neɗɗo e infirmier ji docteur eɓe ko min pektiɓe e Mauritanie fof kila Nouakchott ha e nder e nden min joguino ko central uji 4 oxygène ko ɗum waɗata yimɓe ɓe ne mbawa fofde joni miɗen jogui hedde 9 ne marche joni ɗiɗi goɗɗi nana ngara e ɗiɗi goɗɗi nana puɗɗo branchede e équipement ji goɗɗi nden min joguino ko hedde ambulance uji 60 joni hedde 170 e hunde ambulance miɗen jogui e nden ko aspirateur uji koko ɗum waɗata so neɗɗo becce mum keewi ne fooɗa ko woni toon ko min joguino hen ko hedde 38 joni ko hedde 68 yimɓe jogui hen hay leece réanimation nden ko hedde 22 e leydi men ndi fof joni hedde 234 ɗum ko pour tan leece covid ɗe yimɓe jogui e kadi e hono radioji en nayi nden joni ko 30 hono ko wallata neɗɗo fofde machine aji 70 joni ko hedde temdere machine aji 47 joni ko hedde machine aji temdere 60 e hande kadi min keɓi machine vraiment biyeteɗo séquenceur ko mamba waɗata yimɓe ganda est ce que variant delta o nane leydi meɗen ndi nden min neldanno échantillon ngaji amen ko gure saraji ɗo pour gandan min taw ɗum ɗo variant on woni joni noon alhamdulillah eɗen jogui machine o eɗen mbawi andude ko quelle souche e kadi e marati ne walli en ne mahani en ɗo en hôpital mambo mo ƴettata ko hedde 224 neɗɗo ko hôpital tan covid e joni e Mauritanie fof hôpital uji fof ne jogui unité covid toppiti tan ko ñawɓe covid e goɗɗum vaccination hoɗo yarate e pour vaccination gila tan le 26 mars nde mawɗo leydi Mohamed Cheikhul Ghazouani lanci ɗum ha hande ko fewte 200 ujunere e 929 neɗɗo vaccinama avec vaccin aji 2 à 3 Sinopharm o AstraZeneca e ɗeɗo bal en keeɓi vaccin biyeteɗo Johnson & Johnson ko faggita ko e banggue gollorɗe est ce que yaajanama e leydi ndi walla hajuru hôpital Nouakchott tan jogui est ce que no wadi bo kay hayde keeɓi eyyi kala balle ɗe min dokkano e kala komin coodi fof min pecci koye leydi ndi fof hôpital uji Nouakchott centre santé ji e hôpital uji nder leydi meɗen fof koko fecca e kadi laboratoire uji nden yimɓe joguino tan ko laboratoire goto baɗo test uji PCR joni laboratoire goto INHV INRSP ne mbaɗa e no adi bu won koye préparé nede ɓoyta kamɓen ɓe mbatta wadde ɗin test uji donc vraiment koye leydi ndi fof min pecci komin jogui ko docteur Halima gouvernement Mauritanie walla laamu Mauritanie to banggue haɓade corona est ce que service aji ɗi fof ko gratuit ko wayno vaccin to ko wayno test wallahi kay ɗum kam ko chance mo joguiɗen e leydi meɗen ndi fof ko gratuit guilay test uji PCR ɗi guilay vaccination ngaji sa woni neɗɗo leydi sa wonani neɗɗo leydi ko gotum haydara yoɓe a jarama docteur Halima Ba kolaɗo kuuɓal jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fate cellal eyyi a jarama Hammad e kadi mi salmini heɗiyankoɓe RFI heɗiyankoɓe RFI e golloɓe RFI fulfulde fou ana calmima andu no fewi docteur Halima Ba kanko wonno koɗɗo meɗen hannden a jarama enen janggo e silminde koɗɗo goɗɗo ko winda e jayndeji ko winda e jayndeji ɗi lobba labajo benel hawa mbiɗa andi ni e hannden ka coudoir paaɗa ko min tan nawraro min ardima mi ardoto joni noon so Allah jaaɓi yo Allah holli en titone wonde e jayndeji ɗi ko wona ko coudoir ko amin bisimilla Seydi Dicko a salminama mi salmini kadi heeɗiɓeɓe hande noon no mbiɗani en payat Côte d'Ivoire haaldi ko yoyti e anniya mo Laurent Gbagbo ƴetti sosde fedde politique e sere e wiide kanko de o série FPI légal mo Pascal Affi N'Guessan andini ɗum hanki e battu politique mo nodduno en ƴewat ko jayde ɗimbinde hen eyo bisimilla en poɗɗoran jayde le monde noon jaati nde jayde de wi en ko kanko Laurent Gbagbo hoore jukkiɗo leydi Côte d'Ivoire
konko gartuɗo ñande 17 lewru jeego mo ɓuru ƴaɓɓinudu ma o sos fedde politique e sere wadde hankadi di ciyargal hakkunde makko e jagorɗo makko mawɗo kiɗɗo wonno Pascal Affi N'Guessan laaɓi mbiyen jayde le monde ha hande ni jokki wiide en holko yani e ɓe ɗiɗo di kam ene anda beldano gila e duuɓi 10 e hande ko masala ha walla mbiyen maslodiral tan wonno hakkunde mabɓe kono noon addi Gbagbo sembinde ciyargal ngal koye wi makko ko Pascal Affi N'Guessan tetti fedde politique FPI nde o sosno kanko wayno tan kañum tan jeeyi ɓaadi noon ko tiɗɗo hoore omo seŋi hen yo ɗaccide fedde nde wonde sose saabu o miijaki rewdemo e yeeso sariya. Aywa non ana wona jayde Jeune Afrique de wi en ɗum hawnaki hankadi di o Gbagbo ko pelliɗɗo holko fellitani woteji subagol hoorejo leydi ñande ujunaji 2025 sosde fedde politique nde gandanɗa ko kanko jeyndi kala nde o wela o fiɓa o firta no wala o waɗira ko ɗum di Gbagbo muyanta ko ɓooyi juuti ɗo e lewru 10 ɓurɗo arol ndu hawnaki batu mangu ma waɗi ngam joƴƴinde dosde fedde nde. Abdoulaye jeyde l'infodrome du warti do konguɗi di Pascal Affi N'Guessan haali non kanko Pascal Affi N'Guessan o suuti konguɗi caggal nde Gbagbo holliri sosat fedde politique e sere ɗin konguɗi noon ko andinde o ruttota ko caggal ma o jokku golle ɗi o fuɗɗino ko ɓooyi e fandare heptude laamu ngu e woteji subagol hoorejo leydi baɗoji hitande ujunaji 2025 ɓaadi Laurent Gbagbo kañum ne suuɓi ko laawol ciyargal jayde le pays humpitine enne asey arore nde kanko Pascal Affi N'Guessan o noddi kanko ne batu FPI légal namdal noon jayde wakkati sera woni holi jogorɗo ardade fedde hesere fedde hesere nde Laurent Gbagbo anni sosde nde mate ko kanko ɓaadi ko nayejo okkos anda kam mate mo ardo a parti o fedde nde walla ala jaabi ngal ɗo namdal andoyte fa so fedde nde joƴƴinama a jarama. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe he kabaruji meɗen jewtadi hittalataɗe hannden e 10 lewru jetto ɓurdu e hitande ujuneɗe 2021 goni to leydi Koudoir to selli hankasen ciyargal hakkude Laurent Gbagbo hoorejo leydi ni kiɗɗo e Pascal Affi N'Guessan hoorejo fedde politique FPI légal fedde makko nde kanko Laurent Gbagbo mo joƴƴini nde wonno altinere kengen e kawrtal ngal kanko Laurent Gbagbo mo noddi mo holli wiide nden ɗon fedde yoppe e juuɗe Pascal Affi N'Guessan immaɗe makko yo joƴƴinde e fedde heere e leydi Mali suno e namnili jokki ton fa han caggal nde gure nayi kippa alan ƴaɓɓiɗo joni ɗo gure kirɗe fa e dow kirol hakkude leydi Mali e leydi Niger ana foti yimɓe 50 fuu yo civil en goni e waraɓe hen e jawle mabɓe ɗo foof jihadiyankoɓe e jaadi hen to leydi Afghanistan e ley balɗe 5 ƴaɓɓiɗe joni nde fedde Taliban ɓamti ngalluji 6 lawor diwanuji mawɗi yiwde juuɗe konunkoɓe leydi ndi altinere kengen e ngallure Aybak e du naati e juuɗe mabɓe kamɓe e fedde Taliban. jantore meɗen hannden en keddoto ɗo Sénégal ɗo e duuɓi ƴaɓɓiɗi ɗi yimɓe hewɓe ana gollirano poste ko nelete e ko neldeteno e fuu poste naɓanno jonon hannden ɗo Sénégal ɗo e leyɗe du kewɗe golleji poste jaari caggal fa an laati ko dari hoɗum saabi ɗum jantore nde Fadima Sy waɗani en ko crédit jaho e téléphone o debbo namnijom bitik to legal Gibraltar e Dakar yeyirde makko nde ina waɗi kojje ha heewi kono wona ɗum addi sukaɓe worɓe dido tawaɓe dow o adilanno ko récupérugol mbuɗi en Senwave an ko mbaɗɗa ko récupére ne heewi de ko taki e haade poste parce que poste o wonani accessible par rapport e Senwave o poste o ko en vrai o andaka tigi tigi ka raɓɓinɗingol min mi wawano andude poste mi anda sa mbuɗi no rewne poste mi sikka poste kan ko aɗa rewna tun kuureji tan mais aɗa hendo hen haalis mi andani ɗum hari wonde anda poste one no poste one on ɗon mi andama ko poste ko watte lettre aji ɗi naɓete par exemple sa waɗe courrier international ko on andumi si tawi ko transfert international aɗo Senwave o arde hari ko ɗon mi aɗante mbuɗi mais sowona ɗum ko Orange Money walla wari hari mais wari o kadi probléme ji ɗi ɗuuɗi joni mi woppi wari o gasi min ko Orange Money mbotta utilisirde ko mi woowi ko mi ɓuuri andude kadi ɓeɓe gollirta ɓe fof ko Orange Money ɓe jogui si goɗɗo ñawli kala min déposé na rek comptant Orange Money ɗen faala o yami retira mbuɗi ɗin quoi ko Orange Money on ɓuranino min meeɗa gollidude poste mi anda dara hen hay dara e poste hono mabɓe
dole bibbe leydi Sénégal gandirani poste neldude e neldede kalis walla so tawi abena gandi be kewani dum hutorade e on bange saabi dum ko poste notake e kewkew jamanu e miijo o gorko jodido sere jeyo café e natirde poste to bolol Malick Sy. On est dans un monde de vitesse, les gens n'ont plus le temps. Gonden koy aduna jawdo aduna keñido yimbe be ngala temps yaade ƴettoyde kalisaji mabbe e odo faado laabi e dow dido wayloji e fannu neldirgol walla hebgol kalisi e dow dum nokkuji goddi kesi ngari be kuccanta koy di nokkuji go edi badi gedel gongel ngel e no dum wayi webde ni dum non woni tan poste kanyum ne ko fonno wadde feere jokkodiral hakkunde mabbe e yimbe be waaw rewde lawol no hanirtani mbele yimbe be ana jokka hutorade poste véritablement continuer à utiliser la poste. Ngal podondiral hakkunde poste e société ji privée tampini poste no feewi dum ina jeya e ko addandi dum cadele e wiide Oumar Abdoul Diop goto e ardibe syndicat gollotobe to poste wietende SNTP ko poste wadanno ho des sociétés privées ene ngara ene mbada dum taw debe mbadirtu ni pour fewde no poste wadirtu dum non fof ko lamgu fonno ƴettude hen aussi des mesures ko ina ARTP kanyum fonno ƴettude des mesures pour wadde réguler secteur correctement pour wadde protéger poste par rapport à ses concurrents. Malheureusement ARTP wadani jouer correctement son rôle amin jeni yimbe ne ngummo ene gona e secteur e taw ngala licence ko benni buri hewde e jogi be licence be dum fof ene jeya ko di cadele poste odo saha cadele cuudi poste di wona hande fuddi buri duubi sappo e joyi gollotobe don nena ngulla ne biya ndenka ka fewani kala directeur général gardo no jogirto galle oni fewani so ari ko des recrutements politiques wadara ena beeda donc la masse salariale ko wendo hono liggorobe burtini so jomum ari hadi wi ene beede hen aden dum beedata ko cadele so tawi aussi activité o hokkirani wonde vraiment ko woni do e travailleur yo wondo amin do hande ko amine 4000 plus de 4300 travailleurs donc te dum don fof poste sohlan dum ene musse mun parce que poste activité mako hokkirani ko waaw de produire ken waaw yobde 4300 travailleurs président de la république aussi kanyum presque jey poste parce que poste ko société nationale heewi mo fonno hakkunde makko e poste o dan dun ko wayno rémunération service public alandi poste kala to jaada e Sénégal ala taw dum ton ko amin gona e gure de ganduda ni golle ngala ton kono amin poti wonde ton ciattande de ne kewi kono peewal ina wawi hen dañde e miijo Oumar Abdoul Diop eta o ƴetta mesure aji par rapport ak ARTP wawade jouer rôle makko correctement réguler secteur o correctement ha mo ganduda tawi a ala licence a wara gollade e secteur e saɗa jogui licence aussi kaɗa e ko licence o hokkuma ho quoi ko heddi ko poste je poste mbele ene wawa gollade hen so diwiɗo don hadi ko poste ko service public wadata ene wone partout au Sénégal min badino évaluer la comptabilité analytique pour dire que rémunération du service public o min badin estimer ko à 11 milliards so tawi état indi wallude poste no wallirta RTS ni no wallirta Sénélec ni no wallirta société nationale crédit ni o wallir non poste 11 milliards rémunération du service public o hirande fof omo wawa dum verser e poste aussi so wadi nommé directeur général de temps en temps on ela don des corps de contrôle mbele be mbawa arde be mbaɗa contrôler directeur général ko gollorto min jokkondiri e hoorejo poste e hellifaɓe ARTP suudu jubbinowo golle dilloɓe e télécommunication e poste kono be jabani jabade e namne amen e on saha gollotoɓe nena juudi e caɗele mabbe nde pada peewal Fadima Sy Dakar RFI a jarama Fadima Sy waɗande nde ɗo jantore fawinode e dow caɗele ɗe poste wondi handenna ɗo o Sénégal ɗo anni ko timnirtana weeto meɗen aywa ngol ɗo jimol pawinogol hengol aywa ɓe ana jeeya e guɓal Ibrahima Ba Banel Esed Ndiaye Seydi Ba jimo ana wiye advisor jimo ngol ana wiye volume tedduɓe ɗo kattene ɗiɗo kabaruji arandeji RFI fulfulde ɓeyata ko ɗo e silmaji capantati en tawodiran ɗo e kabaruji goɗɗi